Kali kay yete sabiru anda non dirmun ko jam sala ko français wi ko ta après guerre c'est la paix oro korka yinu ngurdu ne o gal welani fewani yoda te min Kali say ngummi mi foot ngoppumi kureji fof ngoppumi bandiraɓe fof garme ode gal sabu mbaɗanni to ponɗaɓe mbaɗanni ke minne ke to ponma wona mino yumma jiiri yumme ba yumma muyno wukkidi toti kam muyno kono wawma hañi debbo ma kedi ko ñaɗa ha cuɓiɗa gadduɗa mbiɗa ko ɗum jiɗɗa minen min mbawi tan ko yiɗandema ɗum kala ko heewi ɗo e oɗo gal min kam mi yettata hen Allah aɗa andi ko tawi mbaɗa yetta hen Allah ko sino ko kompo wonno wima waɗi atme ko mbaɗannomi ɗo ko fof ko test ga indema koko bonno Fouta ala haala bonno momi nanani Fouta mbimi noon somi yettima mami wat teste kaaliɗo alhamdoulillahi rabbil alamin noon pièce o a natani hen nda hewɓe mbino kam wonto gandanɗa sa yettodima toon e kaaliɗo on wawma fiide walla o yaltinma ñalawma kellew o terrain o gal guila ƴettumi terrain o mbo tottuma wonmo mbinoɓe kam kaaliɗo yeeya terrain o fewnata ɗum garmi to meɗo mahi galle hawni machallah anani caggal ɗum fof yewti noddirmami ɗo pour jarlodiren jafodiren mi ñagaki Allah oɗon ñalawma yawta ñalawma laylel to hadir te mi yafnaki ɗum min ko wiyete ko suka yafnoto mawɗo min mi jaɓat mawɗo so tooñi yo jaɓ kañum tooñi min tooñma aɗa yarlo aɗa yaafo aɗa acca haqqe maari sumare anne kedi aɗa yarlo aɗa yaafo nda wona debbo bon sa wonno debbo bon e jarata ɗum façon haala bongo fof mi ƴettim fawi dow ma façon teret ma fof mi waɗi ɗum e dow ma way a muñi ɗum a holli kam kadi aɗa yiɗi joom galle ma ɗum woni l' essentiel o debbo yo yiɗ resede sa yiɗi joom galle ma tan koye jam gon ɗon nda hande sa yiɗano joom galle ma ko pawmami ɗo ko a fawta ko tawanno hoodi oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacca haqqe alsan mbaɗani ko jaltuɗo so arti joni mo wi yo aro tubano mon dakanke ɗo naatino e haare nde o farmata kam ko baaɗi farmata ko cousin ma eyyi fof ko gotum anani ko cousin ma on kam anne hakkude eyyi ɗum noon saagi yewtere nde hannde oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacca haqqe ko hewno ko e galle o malgré korka muusino e yam way mi muñi mi ƴeewanno mam tan way mi ƴeewi mon onon kedi machallah saaha kali fo on ñamde force kam mi salo taw Allah no andi mbaɗa yiɗi oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacca haqqe no feewi no feewi no feewi eyyi kaw haqqe ala e ma kadi halpulaar ne heewi ko wonɗum hen mbaddata eyyi kadi min mi jaggitan ɗum haydara kadi kala ko mbawɗa wiide mi tikkanmi ko baba wi kam gom sabu so kañum wonno mi fawta hen dade gom eyyi minenne min jerlima min jaafima kadi a fotani ni jooɗade aɗa yerlomi ala ayani taw mi yewni ɗiɗo mataw de taw mi yewnino ɗum ko noon tan ka eyyi Kali min kam ko kalan men heewani par ce que ponnomen haalde fof danaka maari haali ko minen tubontuma sabu kaw comme no mbiruɗa ni an e nenam jiiɗi yummo e baba te min mi yejjitta hanki sabu min hayno duhotomi koye juuɗe ma eyyi oɗo galle somi hoɗi hen ko gonga min mahi kono ko leydi ma wallahi te Kali mi rosnana rusni salade hakkilmi o teere ote kesi tawi ko kewnoɗo e korka ka fof min mi yejjiti min mbiyatmi ni ko sa arano korka ka welata
wonko heewi ko mbiyatno maami mboɗo diwo mboɗo doƴƴo ko pour yo galle o weltan waɗa ambiance tan kono enen ndiɗen mbawa añidirde min nangirmami kono jinnaɗam debbo ni te hitande fof sinno ko sagam ko ɗo korata inchallah saabu mina maari tan e galle ɗum welani ala welani wadde min nene mi yarlima mi yaafima kono kadi kaw mboɗo wima ya yarlo mi jaafoɗani haqqi ala gaccana kam haqqi woni min woni maari joom suuda haqqi ala e mum alsande kadi ko denɗam tan min nangirtumum tan ko ɓoccone kala ko mbimomi ni yawta kankone kala ko wi kam ni yawta kala ko wannoɗo ko waɗi e ko waɗani min mi yarlima mi yaafima jinnomi ko fadde ha wiye janggo woni julde walla ɓawa janggo tawi oɗon juutoya mi nodda moon jewten kono Allah rokkima nde hakkille kono yettude Allah no feewi wadde noon minenne min jarlima min jaafima te oɗo galle ko galle ma hande ko galle ma janggo kala ko mbiɗa ɗo ko ɗum waɗata kala ko jiɗɗa ɗo ko ɗum waɗata wadde minen min jarlima min jaafima mi weltima e moon no feewi alsan kam ko ɓoccone on kam on paama ɗum minne kadi on paaman kam nanɗo kon wawana ndeke gasa won jeeyɓe min mi jeeya gasa ala kawma jeeya gasa kaalidu gasa o musino yam noon surtout ñene ñam ɗon ɗo croissant layla ñene tan wonno debbo reedu ɓiyamo sumat wonno debbo reedu ɓiyamo ko jamma mawɗo wallahi hande noon komi nafɗo ko fuuɗ hande ko jammalel to hande yaccirmo ɗannane ha attoti kam ya peley il m'a peley wallahi laccire ha elle m'a peley beaucoup hande ko jamma inna anzalna fi laylatul qadr ko jamma moƴƴo oɗo jamma Allah wi sa duuli hen ɓuuri juula ujunere rak darɗa aɗa naata ujunere rak jamma oɗo ɓuuri aɗen ɗo jamma ko jamma mawɗo so Allah lamɗo jaɓi so jeehan kirtiɓe mbaɗen ɗo yewtere diine wonko Allah resdi kam seeɗa mi totta moom mi yiiɗa maayi woppa ɗo peut-être vidduji surtout alpha ode wat feere nodda jeenaba ani jarloɗamo yo jeenaba kanko mi koye galle yo jeenaba de ɗon ɗo woni kimon yamɓe ɗo yari 12 000 efral gaade la 12 000 efral gal lowo moom wallahi gel sellat noon gel sellat on wonde am bas ko min nuli maari sumaare yo noon mbaɗani noon gila maari ari noddunde ma mi famma haawde walla sa tawi kam mboɗo jooɗi ɗo mi famma haawde mi wayri ɗo jooɗade cikon ɗon koɓe dañde hoɓɓe aɗa anndi français no haala goto Congo bataille c'est la bataille. Oui. Ouais, après bataille c'est la paix. Bas koye lewru yurmede gonɗen woni lewru korka finno mo gonnunomi e kaaliɗo fof ala ko saabi ɗum sona korka muusa min mbaɗa wonde e gueɗel so korka muusi tan mi waɗa déliré min saha mboɗo humtoɓo mboɗo wi est ce que ko mbaɗmi ko heewi ko e galle commune waɗmi waɗande min mi añani kaaliɗo ko baɗam somi añno kaaliɗo mi ƴettata terrain mi totta mo mi wiyamo yo ma bien placé noon terrain bien placé kolon oncle waɗano ɗum kawma baɗi c'est la seule oncle tottuɗo baɗiraɗo terrain wimo ma maari sumari ko ɓinguelam ko esam te o bonani
caggal noon min ak maari sumaare kaaliitu jam waɗe galle o seyɗaane yalte galle o mbimi noon mi wawa weldide e maari sumaare mbaɗa wadde e bammakko yalnodanam bamma mi mawni ginaaki mi tottomo junngo mi wiyamo yarnomi yaafo ko min bom fonno arde wawi hannde wonko mbaɗon noon kam jiɗɗo jarloɗami jaafoɗa a korosage uji bannoɗi ɗo ɗi fof e korka ka jarloɗami jaafoɗami e ñalawma hannde o e ñalawma tedduɗo woni ñalawma leyto haade aɗa andi o ñalawma Allah wonno haala ɗum e alquran no wiyamo inna anzalna fi laylatul qadri hay minal fisari tanzalul malaikatu ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amri salamun hatta matrayin fajir yasma berne bundi wallahi a betti kam feewi minni wallahi ayɗo jiiɗa kam ɗo men ala ayno way ɓuuɓdi min gayni noon ɓernam way laaɓdi mbaɗa mi ala ko nan mbaɗa andi ene ɗeɓi nandude organe uji eɗen jawinade finna way so organe ɓuuɓi tan e jatti hen organe uji men ko pareil ala no pleur pas sa pleuriɗo sukaɓe gaɗa tawmaɗa waɗa pleur anani yoɗani eyyi mi fawma hen hunde ko ɓuuri welde hande vraiment aɗa ko woni kam woto way ba woto way wallahi aɗa ko woni kam lewru yurmede wonna eyyi wallahi lewru koto ko lewru koto aɗani min seɓen arata mbiɗa yima tottuma andi lormami ga ko ɓiyam tan wallahi eyyi no mbayi horsinde ɓiyam an kam ala newni a jibinani par ce que nani ka atim asafullah ala ɗum nani royata hen wallahi sa jibino mi faami mi jibinani wawi mbaɗa heewi baɗiraɓe tol ma anduɗo baba min vraiment komi kersuɗi ɗi non jarani hersude nde yewtere ko mbaɗa yinno kaaliɗo tawe ɗum sukaɓe galle ɓe fof tawe ɗum way caggal yaare ni alhamdulillah bomo haaɓe tawa aɗa andi maari couleur ma fota ɗum yiide moƴƴani e nokko couleur mawɗo no humo cukalel galle o noon hannde so allahu lawɗo jaaɓi mbaɗa yiɗɗo wadde yewtere diine caggal hannde woni lelto hadir aɗa lelto hadir Allah andini men jamma hannde ɓuri ujunere jamma to andi yahoɓe hikka e maayoɓe Allah ne andi malaka ɗo feccata jibril ma tello malakal mawti ma tello watteɓe recensé ɓe ɗo mbatte recensé mom ko gonga yo seɗen mbaɗe recensé noon yo taw min e diine ala en jeehi ɓaali en jafodiri Allah ɗum yiɗi vraiment Allah ɗum yiɗi joni kam weltima no feewi ceerno ɓernene ɓuuɓi wallahi ala min bataya waɗani kam arage bo ɓuuɓi bataya waɗani kam arage bo min jimmi tan ko ɓiyam yo resi wallahi hay min waɗi rerede ay dinma mo kalɗa jafɗa rendi mamma caye e ɓeyɗi jaay kamɓe jogui jeunesse ceelawo ceelawo cinq leltul haɗi tawe ko min woni pare janoɗum ɗum ko gantu min waɗata yewtere mi jaɓanima gantu mi jaɓa wonaano ɗum so wonaano ɗum mi wondi voilà bas mi weltima o ferpele weltima hen ferpele gonɗo e galle o weltima hen bas aɗa andi koora hakkiki kumtorɗa biskit ala ko ɗum mo hay biskit mi humtorima ɗum ay ɗum ɗon so Allah waɗanima ɗum gadda ka jihadis ala o ko waɗiɗo jihadde Allah o gal mi waɗiɗo jihad andude ke jari kay wayri ɗum Oui, allo? Walaikum salam. Wallahi haali gonga min kay mi noddi mami tampi. Alhaali gertoɗe ɗe mbiyatnomi ala wat jeetati tan wat jeetati
comme d'habitude tan on jeetati inchallah aɗa wawi woppude noon ha ganden tan lewru ndu feeñi taw ko janggo walla ɓaawa janggo comme ça mi arana ɗum wono kam mi waɗi déjà commande o inchallah jaaɓi inchallah mami nelde ɗum joni e téléphone ma a jarama yo Allah rokkumin tawtore ɗo saaha mo wuuɗi taw eɗen ɓeydi en ustaki a jarama Dedi ana julla voilà ok tadi c'est l'occasion mbiyano mum sumi gayni kalam téléphone mi nodduma aɗa alsan wonko ganduɗa kam sa wurani ɗum hay sa simtanama mbiyata ko wona bon min kam c'est la première fois histoire ala guriɗe mi yahani ala to mi ɗannoraki kono jiya neɗɗo loggo wutte goto tuuba woota lewru koye an yimi ɗum c'est la première fois kono kam alsan saabu Allah e nela ɗum tewde kam ari ha haaɗi ɗo yimɓe mbiya ɓaawo ƴeego ɓawtere woni julde korka komi ñaworiremo saabi Allah mi waɗi commande uji tisiji jasneru e cuubuji Souleymane Seck marché asalem ma at te mi waɗima hen programme ɗum kam ɗum e ɗum saabu Allah e nelaɗo mum ɓorta ɗum mi sonnorma kadi ensemble uji te alsan est ce que ande an kabde nanguma kab ñantoɗa kaɓɓa paade itta ɗum ɗum sa ɓorti ɗum tan tawat aɗa naati tarol logga lotoɗa sa pari kadi loggita ɓornoɗa ɗum ko yi ha nangi couleur ha wonti couleur ɓandu ma ndu alsan mi soranma comci kam ɓornoɗa julde nde kadi mbaɗa jesner ma moƴo beddoɗa ɗum wallahi dendi mo anda laari to kalɗa ɗo jiɗɗa ko fusde ñawdarde ɗe dendi wona noon ñawlode hollu dendi wona noon mbiɗa ko hirani ɗiɗo noon oɗo jom waɗi hen joni duuɓi 5 ganda ɗum duuɓi 5 kam memi ɗum e ɓannuma oto kam ko cumu wonno tan yeehi hen temi woyi ha lowti haɗa mi heftu ɗum taw mi maayi wona ana nena oɗo Samba Gelaji jeegi aɗa nana waɗa nen tan Samba Gelaji jeegi aɗa nana cangol bilbasi aɗa andi wolde waɗan noon toon de aɗa andi walla anda mi andi ko ɗum ɓe ɓornonno laye ɗum ɗo ko jiiɗa ɗo ɗum ɗo tan ɓolum ko ñawdargal ɗum ɗo ɓolum ko ñawdargal denɗi fof hakkille ma mo pijirta o wallahi anda de esaɗande an ka kankiniɗo tan kono gorko ɓuranimo yontede kono ay balowol ma ngol tuuni ni jeeya hen o wutti ni jeeya hen e balcaɗe kam toko Allah kam min kam wonno ɓe mbima saɗa ɓoftiro sabunde e basal tan ɗum tagi ko ndiyam tan mbaɗami wo tan mi natte ɗiɗo laari joni aɗa mbatten yeyi saabu Allah e dendirago men ko min ñaguima yeyi e ngol kam ɓortu ɗum mi tottuma jasner moƴƴo e julde nde logga jasner ɗum kam ɓittu ɗum eyi kono kam gueɗel gotel ɗum mi jaɓanimama ɗum e ñalawma goto kono ɗeɗo tekke mo para ɗum ɗo dendi com ɗiɗo kam ɗi kam ko pattel mat sa yiɗi mi yoɓma kalis nawora sa uppiɗo ko watte ɗum hay foɓere wawa yo wadde noon ɓan noon ɗon kam en nandiri ɗon gueɗel gongel ñagormami tan gueɗel gooti holum soko Allah ni ko kaw addugal ɗo yomo hoor kono an jimmi jaltinɗa kam muddu muduk julde eyi muddu ala probléme jaltinan ɗum laari min mami yaltin kam korko ma kam ene regi mami yaltin sa yaltini kam muddu o tan an kam ɗon tan kam mboɗo soodi ɗum laari Allah jaɓi eyi mi salminima e alsan ha ɓo yo neɗɗam pourtant o waga kadi o haali ko waɗi fayde ko ganduɗa hay min mi yejjitino hono muddu haɗa mi juuloyde haɗa mi fummoyde kay so Allah jaɓi mami yaltin taw ko waɗi ɓoccode logga wutti tan mbiya loggitta Mari an kam on farmata ɗomon nder omon nder de te farmata yiide suudu min kam farmata no yiide suudu ma ndu min koko jeeyi kam eyi de ndesan ngel ala probléme ɗum wala probléme kangel so ngel ko humtima derel ngel heewi
aɗa miita deeral deerel ngel heewi wallahi ala e goto probléme ala e goto probléme eyyi min de min nane elle mi soyninomo jaltuɗon galle o ane farmata joni noon mbimi hande mi namno to jalɗo aɗa andi farmata kam anda Dakar mi yiiɗa fof momo yalta galle o way mbaɗen so wowi yaltude galle o tan o watta wojjitaɗo mo yalta ɗum kam ala min goɗɗani kaaliɗo soranno min jasner uji pour korka julde korka nde ewiyo jaadumen makko mi nawon to tayeroje timmaji on tan min jaano mbara witta tere o wat doket ala doket tan en tawi baske wonon toon ala ɗo enen minen komin fulɓe pullo ɓornoto ko timmi tawi baske timmi ala ko tawi bas mala jippo mbaɗa muso yo jippo haalede marñere watti ma yetto e koppi ala yettata koppi tawi baske yettata koppi en ɗum ɗo wonti kadi goɗɗum eyyi yo ɓorno ko yettan gandumo ɓorrim ko yumma ko meeɗa ɓornade jasner ala wona yumma ko kay kanko hawre hen yumma ko de sumata e yumma ko joldi sumata e la ilaha illallah ɓuuri wonde wuttamon ni lon ndaw nguleki yumma anda e dar nden doga tan wayde tan duñiɗa ɗo foye fama ɗo foye fama ko kay ko kaldo ndeysan wallahi d'accord way joni o rutto min kam mi yinno bom so wiyama comme ni hande mi hirna way mbaɗani dal mi fatat ɗo julde fata juula tan eyyi ɗum mbaɗani nda julde Fouta kam machallah no jirri way ɗo kam somi hikki ɗon jeewet tan ko julde kam ko jiɗa adde to potari julde ko salat tan mbaɗen guertoɗe salat an kam maari mbaɗi ka salat toɓɓireɗa ala julde ko guertoɗe ni mene farata ala a yit salat guertoɗe kay wona salat tan wawi yadude maaji eyyi joni ka ko jiɗɗa defede tan mi defa ko jiɗi ko mo ɗum kala ko jiɗɗa ko ɗum min defa min kam fiyanam makkateɓe ɗum de moyrinan la ilaha illallah maari anda makkateɓe le guertoɗe safi yo allah hata rombo wadde hikka allah hata rombo ɗum mbaɗani hikka wadde mi ƴeewa te min maari ɓuuri kam welde guertogal jahaɗum min guertogal ta heɓini plate jiɗi ngel waɗani ɓerɗade ɓuuɓa yiɗi guertogal noon wallahi mbaɗa yiɗi ɗum wallahi mbaɗa yiɗi ɗum wadde gol ko makko ɗum mbaɗani inchallah machallah minne bagam ala e teero kay nani hen iyo ane alsan fof nani hen goto e mon fof wurtum nani alsan ona ni alsan goto kalline tan ɗum ene jeyanni mbaɗa ko 12 ya alsan kam owa bonan 6 ya ay alsan e ɓalal makko ngal min kay gandu neɗɗo horanno fooƴa way alsan nde fooƴani hay goto ala o wonde dokke Allah o wonde dokke Allah min kam anna mo suuromo ñaama mi anda way korko gadi cuttonoɗo fof ko haajuma maari oɗon jarloɗo jaafo oɗon gaddi hat tous les bêtises aɗa mbaɗa heewi bettitade mi yiiɗo kam kelɗo way goɗɗum sahaɓe jottoɓe mi lelto nder suudu mi siftora mi jala min mi watta jalde hooro la ilaha illallah ɓuuri kam jalnum ɗum gila man ɗon to Fuutankoɓe mi Dawda tedagal mon kalini heeli kam Dawda wi kam wallahi sina kam mi yetto Bowol mi ƴeewa Boy Jeewo Goƴo ala Boy Jeewo Goƴo tan ƴeewan Boy Jeewo Goƴo tan